bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe woɓe yebde ayawa habdirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juuli rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo ka tukange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini bandiraɓe kala woɓe yebde ayawa habdirde Pindi TV wonɓe e dundi baba adama eɗen mbiya ala ɗo yano artiɗo wonno ñawɗo yiiɗa ceeraɗo dañi ɓamo yewtere men holmbo woni an waɗore ɗo e ayawo men habrirde Pindi TV kono tan en calmini omo ganduɗa ka baba Abou Samba Diop lewlewal pinal malla mbiya Abou Habsatou Coumba Hamme ko noon en calmini fulɓe kala galleji diine gonɗi e nder leydi Sénégal galle Cheikh Oumaroul Foutiyou Tall galle Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké galle omo ganduɗa ko Mawlana Cheikh Ibrahim Limamullah Yoff galle Alhaji Malick Sy galle Alhaji Mamadou Seydou Ba Madina Gounass holmo woni an bismima hannde debbo mo ganduɗa ko jeeyaɗo toon to wuuro men Agnam Thioday ina wiye omo ganduɗa ko Yumma Sall ko on woni koɗo men hannde e yewtere men wiyetede holmo woni an Yumma Sall assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah bamodi mi salmini mi juurima ɗum noon caggal nde calmitiɗa yeeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV ɓe dañi beelamma no feewi Yumma Sall holmo woni an? eyi avant tout ko yettude Allah e julde nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe kadi salminde Cheikh Oumar Bachirou Tall no feewi Tall yeeɓoɓe kadi Pindi TV kala to mbawi wonde e aduna Yumma Sall salminimaɓe juurimamaɓe alors sa wi kam holko woni min ina ɗefat juutde seeɗa kono mi ƴeewa wadde hen résumé bisimilla min Yumma Sall mbiyetemi yiyami ko Agnam Thioday toon mawnumi toon janggumi ha keɓmi BFM am garmi ɗo e nder Dakar no garmi e Dakar mboɗo continue jangdam Allah waɗi mbaɗmi côtoyé école mannequinat mannequinat noon ko ɓooyi wonde rêve am mbaɗmi mannequinat 2011 koye 2011 he kadi mboɗo wawi wiide makko nden mbaɗmi représenté Grand Yoff Miss Oscar des vacances mi gaynimi Miss Oscar des vacances nde ko nden e même année mbaɗmi représenté Matam élection Miss Sénégal Allah no waɗa mbaɗa yaaha mboɗo continue jangdam ha année 2013 mbaɗmi élection Miss West Africa ɗo e Sénégal gagnimi pour wadde représenté Sénégal Miss West Africa to Sierra Leone Allah waɗi no jettimi toon nde kadi ƴettami toon meilleur top modèle de l'Afrique de l'Ouest ƴettami toon kadi Miss photogénique nde gartumi nden damam gudditi pour wadde côtoyer défilé ji à l'international mi waɗi représenté Sénégal e guure kewɗe ɗo e Afrique machallahu rabbi ko nden continue kadi dañmi opportunité mbawmi wadde défilé ɗo e nder Sénégal taw koye des grands défilés ɗi gandanɗa hoolema neɗɗo baɗnoɗo rêve mannequinat foof ina ñaagui Allah défilde hen comme genre fashion week comme ça Fimodak comme genre ina heewi ko gandanɗa hoorema machallah mi waɗi ɗum ɗum noon wonani min beelamma no feewi Miss no wiyete ni ɗemgal fulfulde ɗum waɗandi ko babam Abou Samba Diop wallettemi hen kono ko jontaɗo ma taw mi weltanimama no feewi kadi no mbiruɗa ni yeeɓoɓe ayawo habrirde Pindi TV ɓe dañi kadi ne beelamma no feewi nde tawno wonde ɓi pullo jeeye kadi wonde jontaɗo mbiyen Miss ɗum ɗon wona ko weeɓi gonagal ma Miss beelo ɗesana sattude holno garduɗa hen e holno ponno ɗon no cuɓete ɗon nde eyyi mi haala woni élection ɓurɗo mawnude o tan woni Miss West Africa e min kewno addi ɗum mi jooɗi jekki rek no gayno Miss Sénégal aɗa wawi haalde no ponno ɗon ni tan eyyi no min ponno ni ko min 20 personnes min gonno au début bisimilla 20 personnes min gonno waɗi défilé ji ɗiɗi premier défilé o yimɓe sappo mbaɗa hen éliminé yimɓe sappo ɓe jeehi final ke yimɓe sappo ɓe ƴettami pour wawde wadde représenté Sénégal ko yimɓe sappo ɓe ƴettata wonde Miss kañum ko jogade darde walla ko yodde walla ko diplôme woni seedam faagu mawgu dañata mbawa wonde Miss walla ala wonde Miss fawa he diplôme wonde Miss d'abord il faut daña culture générale beauté o ar woni jondam ɗam e darde nde culture générale woni fina tawa waɗa andi gueɗe kewɗe nanema voilà ko ɗum tigi bisimilla ko wona ko ɗum Miss Matam a suɓama toon guila haade ma arde ɗum ko caggal to Miss Matam no ɗum ardi
ɗum ardi ko sihilam goto ina wiye BMD o wi kam ɓaade mi waɗi Miss Oscar des vacances mboɗo yiɗi continude milieu manquina yomi ar mi waɗa représenté Matam c' est à dire yomi ar mi waɗa participer e élection Miss Matam ko hen mbanmi déplacé wu jaami ha Matam aussi c' était dur par ce que emin kewno no feewi ko nden kamɓe ɓe kooli kam kadi ɓe cuɓi kam pour wadde représenté Matam Miss Sénégal ko noon Miss West Africa wonko min ji hen ko ɓuri min welde no feewi nde tawno ɓurno hewde yeede Miss uji ɗi siko ngari ɓe kalata ko ɗemgal tubankore kono min ji an nde garɗa nde ko ɗemgal pular tigui cuɓiɗa kalɗa ko wondemo pular o walla ko wondemi pular nde e yidde kadi ko gonmi ko e farnorade kadi ko gonmi ko ɗum addani kam haalde pular calminmi bandiraɓe ha paari puɗɗimi haalde e ɗemgal tubankore ɗum noon woni beelamma no feewi min ji kadi ko wona ko ɗum ko wayno aɗa jokkodiray scène goto biyeteɗo ayawa habdude wotere witede car rapide min jeyma toon ɗum ko jokkodiral jutgal wonno walla ko kone gonɗa nde Miss ɓe jimaɓe keptinmaɓe garema saabu ɓen teskimi ina ɓuuri feññinde gueɗe ma eyyi no gonnomi nde no mbaɗannomi Miss élection Miss West Africa ɓe gonno ko des partenaire e oɗon jamma ko ɗum tagui à chaque fois e mbaɗa reprendre vidéo jam mbaɗenmi to chaîne mabɓe mais wonano contrat wonano haydara c'est juste ɓe mbaɗa reprendre œuvre jam mbaɗannomi ɗi ɓe ganduɗa ko yiɗɓe hande wonde Miss uji te ɓe gonani Miss uji te ko ɓiɓɓe fuutankoɓe eɓe mbiya nde tawno wonde Miss guilay ɓornule ɗe jeeya kay enen no ɓornorton ɗen ni nde tawno so wiyama Miss ko ɓornule ɗe kalate te enen fuutankagal sahano ɗesa joñde ɓornugal ngal an holno gurdirɗa ɗum eyyi ko wiide tan kala to mbawɗa yaade e aduna ma farnoto ko gonɗa saabu min no ƴettami Miss nde mi ɓornahi ɓornule goɗɗi sowona ɓornugal fulɓe hayno ngabbumi dow podium mboɗo woni heralle won pulagu ɓornimi cosan mbanmi représenté pulagu mboɗo wiya kadi jiɗɗo nadde e ɗiɗo affaire uji yo farnoto ko woni sa yiiɗi yiyede sa yiiɗi wonde farnoto ko gonɗa ko ɗum tan mbawmi wiide yiɗɓe nadde e ko fate Miss Yaga ñalawma mo gadiɗa darade o sur scène wiya hande a woni mo ganduɗa ɓurɗo heptinede holko ɗum waɗema mi weltima no feewi mi weltima par ce que mi andu weeɓani avant am yetta toon muusino no feewi donc no premier jour o waɗi mi weltima ha guitam wone addude gondi donc jettumi Allah jettumi kadi jinnabam no feewi beela ne jogui tan walluɓema hen jaggui ha ganduɗa ɓeɗo kam eyyi in jogui mboɗo jogui mawniraɗo e cousine am mo ina wiye Mia Diallo ko kamɓe jaggui hen kamɓe tan jaggui hen e mawniraɓam wonɓe à l' extérieur ko kamɓe jaggui hen no feewi ha mbawmi wadde réalisé rêve am ko noon ɗo Agnam Siwol ɗo min ji kadi Agnam Thioday Agnam Siwol fof ko gotum ko wona ko ɗum min ji mbaɗɗa jaltal manggal ko fewti e toon to leydi Mali jaltuɗa hen ko waɗi ko Mali kalɗa hen ha yimɓeɓe fof ndi kalɗa de kadi yimɓeɓe nani eyyi ko noon no mbimami ni tan komi ɓoyɗo yidde leñolam no nanmi leñolam ina haɓe to Mali mbimi ɓaade mi wawa joɗade télé mi haala mi waɗat vidéo mi haala pour hollirde yimɓeɓe ko heewi Mali ko welani ina muusi kadi kala joguiɗo kadi doole yo ya jippuyo toon wawa walludeɓe koɓe gurata ko Baba Abou Diop ina heewi wiide jatti baba ɓuuri kon nani ndemadi fooli jiggadi moni foof ne andi ɓurɗo bammu kono ko bammu ɓurani ɗum ko wona ko ɗum min jeema duttiɗa toon to Agnam Thioday festival woni fina tawa ɗum koko ka baɗowo ɗum hitande fof walla ko saaha goto tan mbaɗɗa ɗum non wona min ni waɗi ɗum ko wa wuram c' est à dire to jeeyami ɗo ko kamɓe mbaɗi organisé et aussi puisque mboɗomi ɗo e Dakar mboɗo dilla e showbiz ɓe teddiniri kam jami tawtoriyede ɗum ko noon tan yaani min ji ko a waɗi meeting mawɗo a waɗi ɗum beela ka politicien walla ko wonmo jaggananɗa tan saabu wonde Miss ka jontaɗo tan tawtoreɗa wondemo jontade nde mbaɗɗa oɗon meeting wona wondemi jontaɗo tagi addani kam wadde on meeting waddini kam on meeting par ce que komi baɗɗo côtoyé seeɗa politique o temps élection ngaji ɗi mi yiiɗi wallude Macky Sall mi yiiɗi o jotto kadi mboɗo wone parti politique machallah ko nden mbanmi oɗon meeting pour wallude parti am wallorde kadi Macky Sall ko wona ko ɗum beel aɗa wone dewgal ala mi wonani dewgal aɗa andi yontaɓe ɓe Miss uji ɗi kewani ko ɓurɗen wawde yiide ɓe kewani jogade ɓe kewani jabde resede mi anda ɓe mbiyata ko soɓe ndesama ɓe dañat ɓesguji mi anda ɗum dal yumma sall ene gasa wonde may haala hen ko yimɓe ne paama
alors wana anjure seede no mbimami ni tan ko jogimi ko heewi jangde nde liggeeyo e gandanɗa hoorema ambition ngajam kadi jogimi wawde wadde ɗum réalisé mais wona wasde anjere seede sago debbo fof yo dañ joom galle min ko ɗum ñaaguimi Allah ɗum noon won resaɓe ɗe ne jogui golle joguiɗa te min nana desano mbaɗa golle ɗe min ɓooya ha inchallah est ce que ne siiri ala miis mo ganduɗa tan mbo ɓuurmi teskade hannde taw mbiten ko miis mawɗo walla mbiyen jontaɗo mawɗo taw ko gonɗa e dewgal kamɓe fof ala hen biyowo mimi naati ala min a haalande idolam nanne wone dewgal on ko holon Erika kono ɓooyani oyi holɓe ɓurɗa yebde tan caggal oɗon mo ganduɗa ko miisuji ɓurɓe yontede mo ganduɗa aɗa acce mabɓe hakkille ma alors avant tout ko Erika gila boɗo woni Fouta boɗo jangga primaire ene jarani kam nadde internet walla ene jarani kam nelde ga Dakar yomi sodene des revues tout simplement pour mi liiramo kanko ɓuurmi heftinde hen kanko ɓuuri wonde idole am te ko neɗɗo baɗɗo correct machallah à part ça si c'est à l'international ko Naomi Campbell ko rêve ujam wonno pour wawde yettoyade to yetti to min ji aɗa waɗi wayno animation woni jirwinde ko fewte pulagu aɗa dilla hen no fewi e ko fati pulagu pour dilla hen no fewi c'est juste pour hollirde yimɓeɓe hay goto wawa yejidde koko woni ko c'est à dire ɗemgal ma waw haalde ɗum mbawa farnorade ɗum ko ɗum tan beele ne mbaɗɗa ɗum nde ɓiɓɓe fulɓe paami holko woni kuccamma ɓe paami no fewi te ɓe jiiɗi kadi émission o machallah hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade e ngal ɗo gollal ngal ɗo gollal mi teksima hen caɗele kewɗe ko kadi wadde lancé kadi message saɗa naata hen tan andu holko jiɗɗa e andu holko tagui natɗa hen saabu e nder mannequinat ina heewi gueɗe ɗe gandanɗa hoorema yooɗani ko ɗum tagui noon yimɓe kewɓe kuuli ko fate mannequinat mais c'est juste ko muusi ko foof tan yeccir ko ganda to gummiɗa ganda kadi ko Fouta gummiɗa ganda kadi woni yeɓoɓe ma mbawa rentade caɗele gonɗe hen nde kono belamma mbo ɓurɗa hen teskade tan jooɗiɗa tinda hande de min mi dañi belamma mo ganduɗa mi wonta ɗum yejjit nde jaami Cap Vert ngabbume dow podium ɓornimi cosaan gartirmi pulagu to gandanɗa hoorema ɓiɗɗo pullo ala ɗon so wona mawnam goto mo jiidumi yumma e baaba no ɓornimi nde banmi hen musique Baba Maal mboɗo ama wonɓe public ɓe ina goya ɓe ganda ko yimate ɓe ganda ko haalte mais jondam pulagu addini ɓe haɓe dañi hen émotion eɓe goya ko nden ɓurmi weltade e aduna Lomé elle a hen toon de Lomé mi yehino toon waɗoyde représenté Sénégal et Lomé Fashion Week te an wonno ɓi pullo tan gummiɗo ɗo min wonno ɓi pullo gummiɗo ɗo te Allah waɗi hen suto kadi ko min ƴetti ɗum beela ni gartuɗa nde waɗi tan jayniyankoɓe walla ko wayi noon jaɓɓade mo jaɓɓugal wonde ɓi Sénégal najo janoɗo natti wonde ɓi Foutanko ko ɓi Sénégal najo jaltunoɗo leydi wona yennude mais so woni ɓiɗɗo jolfo mboɗo andi ɗum waɗete mais enen haalpulare ɓe eɓe manki teddinde jaafoɗon kam no fewi eɓe manki teddinde ko komin mbaɗata ko minen ko raison pour laquelle yahani hay nokku bandiraɓam tan e ɓurɓe mi ɓattade ɓen jaɓɓi kam ko ɓen mbaɗeni kam fiji beela wona ɓe paamani tan wonde ɓornulɗe pamminaka tan pour ɓe paama ɗum ɗo ko neɗɗo yarata hen ko ɗum waɗi ɓe garani est ce que wona ɗum jagguɗa wona ɗum waɗat ɗum ɓe mbi wutti wona kañum waɗata neɗɗo o yoɓe ƴeew jomum ko waɗata ɓe ballita ɗum hen ɓe jaggita ɗum hen mbawɗa wallude neɗɗo tan ko wadde ɗum conseillé kono mannequinat c'est comme gona professeur walla comme gona médecin c'est la même chose pour min donc ala foof ko boni hen haydara bonani hen mi yiyani kono tan CEDEAO aussi CEDEAO a waɗi représenté CEDEAO aussi donc défilé CEDEAO ko défilé Miss West Africa rek wonno yaade Africa ko noon tigui top modèle top modèle de l'Afrique de l'Ouest no mbaɗmi représenté Sénégal nde nden mbaɗami nden ɗum ninda caggal ɗum holko ɓuuri wonde tan kuccamma vision mo joguiɗa caggal nde keɓɗa ɗum ɗo foof holko ɓuuri wonde vision ma kuccamma vision am avant tout mi ñaaga he Allah ɓoyde e meccal ngal mbaɗami ngal saabu wona meccal mboɗo wawi wiide ko passion juste ko weltinde fittandam mboɗo yiiɗi ɗum mi waɗi ɗum kono j'ai d'autres ambitions ko holɗum
animation c'est-à-dire wadde animé ɗemgal pular e goto télé mo gandanɗa hoorema bawɗo ƴettude mais en même temps j'ai d'autres mboɗo jogui dame kewɗe ɗe gandanɗa hoorema mboɗo dille hen ko wayno commerce ko ɗum mbaɗenmi joni ni ko wayno wadde créé marque am ko ɗiɗon ambition ngaji gonmi en même temps mbanmi stand by défilé ji ɗi seeɗa pour wadde ɗum réaliser animation wondude commerce e accude ko gonnoɗa ko beela hulɓinta yiɗɓe arde gona e métier ala c'est juste neɗɗo sa woni hunde ha andama a dañi sago ma yimɓe foof hande région de Matam mboɗo wawi wiide kalde misiyagal haala walla kalde manekina haala ko Yumma Sall noddete walla ko Yumma Sall wiyete ɗum tan alhamdoulillahi rabbil alamin ko heddi goto fof jogui ambition de la vie c'est-à-dire wonde hunde e wawde joganade hunde hoore muɗum c'est juste ça beela wonɓe mbeɗɗa juuɗe ko jiɗɗa ko wadde ko fewte animation ɓe mbeɗɗa juuɗe pour ɓe notama hen golleteɗa e jomumen eyyi mi fuɗɗinoma ɗum wadde télé goto gonɗo ɗo sur place mi fuɗɗinoma ɗum wadde mi waɗi ɗum hedde 3 mois 4 mois avec Yaropol Nandité donc ko min tan heddi pour wawde waɗoyde déposé émission am proprement dit quoi beela aɗa jogui jokkodire ko fewte yimiyankoɓe fulɓe naalankoɓe mogiyankoɓe eyyi mboɗo jokkotire bon wona jokkotirde à 100% ni mais mboɗo andi hen hewɓe ko wayno Ousmane Gangue ko neɗɗo gandanɗa hoorema machallah omo waɗa ko yooɗi ko fate Mauritanie aussi mboɗo jokkotire toon e yimoɓe hewɓe mi jokkitirani no fewi e Baba Mal aussi mais komi kettotoɗo ngote e yewtere fulɓe kadi mboɗo heewi fawde hen musique aji makko saabu hande ko Baba Mal fawi dow ko fate pulago ɗum noon wonani min beelamma no feewi yeeɓoɓe Ayawa habrirde Pindi TV famama tigui ko mo ganduɗa ko Yumma Sall debbo mbo Agnam Thioday ko on woni kadi koɗo men ɗo e Ayawa men habrirde Pindi TV konngol ma cakkitigol e Ayawa habrirde Pindi TV wiide tan a jarama Bamodi e kadi mo waɗi félicité wa Pindi TV kadi ñagade kadi jaam e kisal e nder Sénégal ñaganade kadi jaam e kisal pour ɓiɓɓe fulɓe wiide kadi yo Allah waɗan jaam wonɓe to Mali salminde kadi fuutankoɓe no fewi kadi jeeɓo Pindi TV to mbawɗa wonde aduna Yumma Sall salminimama juurimama ɗum noon wonno koɗo men ko Yumma Sall debbo mbo Agnam Thioday woni kadi ne beelamma ina duysidiranno eno mo ganduɗa ko Samba Diop Binta Masal Dieynaba Diallo Thiatwala ko noon baba Abou Samba Diop lewlewal Pinal Abou Habsatou Coumba Hamme koɗon wonde o mo ganduɗa ko Dieynaba Sow en yewtere men holmo woni an kala nde cohluɗon holmo woni an no gonirɗon holmo woni an kadi ne ma taw on ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe Allah jarama on jarama yeeɓoɓe Ayawa habrirde Pindi TV